assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yawa pindi tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bowal leydi mo wone mon foof salminama e inde manama yettode sikki ala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam humnude aadi menen mone kala subaka ko himnuɗon nde yewtere witende roɓindu jayde hande ko aljuma ene woni jeeɗiɗi lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ene wayno ko ɗon jaade leydi sénégal dawri e ko yewiti e toɓɓe nanduɗe ha e certude manam kongude Alioune Tine ina ɓuuri tawede nder jande ɗi hani e fannuji goɗɗi puɗɗortoɗen ko jande le quotidien nden jande wi ko joggal leydi ndi woni gestion du pays ne wayno ko note de lecture de Tine noon janenkoɓe mbiri manam tan ko bindi kono kadi teskuye mo ganduɗa kam tigui woni Alioune Tine mbo joom africa joom canta ina wayno tan o holiti wonde o saaha yiyande makko tan ina wayno laamu witengu hono Pastef naaɓe nana waɗe en place seeɗa seeɗa e wiide makko noon Sonko oɗo saaha hande jogui ko wiyete ko surcharge to banggue légitimité Diomaye Faye jogui ko ñamade politique fewde Ousmane Sonko saabi noon e wiide makko ina wayno gueɗɗe inana puɗɗo jiiɓade no hannirta ni kanko konngudi makko ne jaaje hello jeeɗiɗi nder nden jandi witende le quotidien l'informateur quotidien kam ne arti e konngudi Alioune Tine wiide makko tan ko gestion joggal leydi ndi eko fati e banggue hakkude Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye o wi tan de ko ɗum walla ni mbiyen janekoɓe mbi ko ɗum hakkille dariɗo mawɗo mo ganduɗa kam woni Alioune Tine jogui e oɗo saaha e wiide makko tan o ɓuuri teskade oɗo saaha hande ko inen waɗe mettre en place seeɗa seeɗa laamu Pastef naɓeɓolɓe manam tawi laamatoɓe fof ko landa Pastef goni wiide makko noon eɓe jii neɗɗo mo ganduɗa o ko joguiɗo ko wiyete ko surcharge to banggue légitimité woni on Ousmane Sonko kono kadi e goɗɗo o jogui ko ñamade politique woni mo ganduɗa kam tigui woni Diomaye Faye wiide makko noon ɗum ma addan caɗele mawɗi ko yewti ko e laamu kessogu ko wiyete ko tension ɗum ɗon noon alay saago rentine guilay joni wiide Alioune Tine konngudi makko ne jaaje hello joyi nder nden jande l'informateur quotidien la tribune ari e kongude Alioune Tine mo ganduɗa kam tigui fuɗɗi yaltinde konguɗi gadiɗi fewde laamu kessogu e wiide makko de ko laamu ngu fawi ko e ɗi lebbi ɗiɗi ina wayno tan ko hunde ganduɗa nde ko hunde ndewo fadano kono kadi ko hunde ndewo sikki tan so tawi haaja haguilay joni ne wawi jibine ya caɗele mawɗe hakkude laameɓe kono kadi laameɓe e ɓesguli ɗi kanko Alioune Tine noon e wiide makko ko caggal nde yimɓe jiiɗo laamu yewtugu laamu agressif oɗo saaha hande yimɓe nana jiiya état pastefien woni ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni landa Pastef nana fuɗɗo waɗede mettre en place kongude Alioune Tine ina jaaji nder nden jande witende la turbine jayde point actu ari koye fannu goɗɗo nde wayno ko ɓen wiyeteɓe transhumance politique eggoɓe e landaji mumen tinori e landaji pouvoir e mbi tan de ko Pastef kañum uddidame muɗum ɓe ganduɗa kañumen goni eggoɓe ne kooɗa e landaji keesi ene hen Bara Ndiaye Mamadou Salif Sow e Saliou Keita tawi foof en gummino ko toon to APR ɓen kala noon jeeya koye DG ɗi ganduɗa ɗi ko wonnoɓe ɗo kono caggal muɗum guitta e conseil des ministres battidiɗe on tuma noon janenkoɓe mbi ko eggudeɓe landa APR tinadeɓe landa Pastef waddeɓe ɗosdeɓe yitira mo ganduɗa kam tigui woni Diomaye e Sonko haɗaniɓe tigui ittede e golle mabɓe ɗe ganduɗa ko kamɓe garitno ɗin DG ji woni Mamadou Salif Sow Saliou Keita wondude e Bara Ndiaye konngudi ɗin sifaji kadi ne jaaji nder nden jande witende point actu l'observateur ari koye ɗo projet mo ganduɗa ko yidde manam dagnude ko yewti koye kutorogol chambre indien woni on yemba ɓe mbi tan de oɗo proposition mo ganduɗa jogori addude kadi gulali e luukali Assane Seck président ligue sénégalaise de droit de l'homme holiti wonde ko sanction mo ganduɗa kam tigui woni foti fawede e dow ngal ɗon kuulal ko ngal tendance mondial ma Mactar Gueye mo ONG Jamra holiti wonde ko won taabal kulɓinigal gongal e waɗede hande o gam yidde ha joni webtinde walla ni dagnude kutorogol kon huɗo ɗayno ko wiyete ko yemba ɗo e nder leydi ndi biteɗo commissaire Cheikhouna Keita kañumni suuti hen konngudi holiti wonde ale saago tan ko wiyete ko yo waɗi corridor mo ganduɗa ko gam corruption walla ni e fannuji goɗɗi moni foof eno sikkiri eno famdi ko yewti e ngal ɗon kuulal ɗin konngudi sifaji kadi ne tawe hello jeegom e nden nden jeyande witende l'observateur jayde vox populi oɗo subaka hande ari koye konngudi Juan Branco goto mo ganduɗon goto e avocat ji Paul avocat ji Ousmane Sonko tawi ko jibinande leydi France mbiyano franco espagnol kanko tawatino ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar caggal nde waɗa persona non grata toon to likat to yinno wadde conférence makko ene wayno ardiɓe toon ɓe jaɓani kanko avocat franco espagnol noon ne wayno o yeehi ko toon to CICES gam haalde yiyande makko e ko yewti e ko ɓenni ɗo henno ko kanko Juan Branco noon ɓe mbi ko waɗi ñawore ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko añɓe kono kadi
kadi waɗi alerté ɓen añɓe noon ne wayno tan ɓe o wi ko Macky Sall e pouvoir muɗum kono kadi e France wondude e CEDEAO konngudi makko kanko Juan Branco ina jaaji e hello nayyi ha joyi e nder nden jande witende Vox Populi. L'exclusive ari koye konngudi maître Bamba Cissé avocat mbo Baro o holliti wonde jaltal chef de l'état toon to conseil supérieur de la magistrature saabu ko toɓɓere nde ganduɗa nde waɗanode proposé ko yewti e yurnitade e lawol leydi Sénégal o wi ɗum so laatima wonata ko jumre mawde to banggue état kono kadi e lawol leydi ndi kala e kuuɓal. Li quotidien kañumne ari koye basal tesgal ngal ɗo e nder leydi Sénégal wiide mabɓe ko ɓuuri 50 cukalel e kaltende nde ƴettuɗa ɗo e nder leydi Sénégal cukalel kono ko wasɓe ñamata ha timma e wiide ngol ɗon cimtol noon ne wayno ɓen ɗon sukaɓe ni limaɓe ne wayno sa ƴeewi ko goto tawi ko gorko ɗowat ɗumen ɗum ɗon noon tolnima e 50 manam 53,7 e kaltende nde ƴettuɗa tawi ko heddi ko rewɓe ko debbo ɗowat ɗum manam jogui guura ɓen ɗon sukaɓe hani alhaaliji mumen ɗin sifaji kala ne jaaji e nder nden jaydi li quotidien. Le républicain kañumne ari oɗo subaka hande ko tumamuya fewde 13 fayi gonnoɗo jagorɗo e laamu président Macky Sall ɓe mbi ko Cheikh Bara Ndiaye kañum tigui ene wayno tan ronki addude ko wiyete ko dalillaji woni preuve toon to DIC division des investigations criminelles ɗo yewtidanno walla ni ɗo loskerenoma namde holko saabi o tumi on ɗon debbaji e holto ɗin preuve aji goni ɗum woni ko heɓani kono foof e wade noon kam kanko Cheikh Bara Ndiaye ɓaddiɗo laamu keso ngu accama hooti galle mumen e oɗo saaha. Jayinde Las quotidien ari koye dawrugol Karim Wade e Amadou Ba ɓe mbi ko kif manam foof ko gotum ko manam tan ko 6 et 9 de bon profil kono ɓe ngala audace manam tan ko yimɓe ganduɗa ɓe joguiɓe profil moƴƴo to banggue présidence kono de ngala ko wiyete ko audace ɗin ko guɗen jaaji hello tete nder nden jandi witende Las quotidien. Le témoin quotidien ari koye nde haare haɓade dorog ɓe mbi ko ɓatti tonoji ɗiɗi do cocaïne tawi jarumum tolnima e 150 milliards e kali CFA kañum woni ko nanga ɗo nder leydi Sénégal e nder lebbi jeegom e on tuma noon ɓe mbaɗi ko namdal beele douane leydi Sénégal wonani champion d'Afrique to banggue nangal drogue ɗo e nder leydi men Sénégal. Jayde Sud Quotidien ari koye éliminatoire mondial 2026 Sénégal RD Congo un but partout e mbi ko la douce froide le Sénégal ne wayno wasi toɓɓe ɗiɗi kono kadi wasi on premier place tawi ƴetti ɗum ko Soudan Sadio Mané noon waɗi alerté wi ko alay saago ɓe mbaɗa changé on ɗon systéme de jeu Mbolim Cissé waɗi mettre en place Stade Quotidien ko ɗon guddirten hono kala subaka janekoɓe gaari ko on match RDC Sénégal RDC les Lions ɓe mbi tan de ko mbaɗi gaspillé des points Sénégal bonni point ji mum hanki toon to dingal Abdoulaye Wade ngal jaam ñaajo absence de Sadio Mané Ismaïla Sarr ne wayno notima tigui nden darde lieutenant Gana Gueye Sadio Mané Aliou Cissé ɓe mbi ko Abdoulaye Wade woni seeɗa ɗin centenaire uji manam ɗin ɓen fettuɓe fodde match ji temedere walla ko ɓuuri en tout cas ko dingal Abdoulaye Wade ɓe gone wadde oɗo saaha hande ko yewti e on ɗon fannu kona ɗum ko Algérie Guinée Algérie 1 Guinée 2 ne wayno ɓe mbi tan de ko super suli national héroïque toon to Baraki ɓe piiɓe ko toon to Algérie tedduɓe yeɓannoɓe a yahu Pinde TV on jettama on jarama e ko yewti e heɗade en guila puɗɗiɗen ha oɗo saaha en jetti Djiby Dieng aussi to banggue caméra et montage aadi men e roɓino jeydeji inchallahu lamɗo jaaɓi ko altine weekend moƴƴo malaɗo aussi aljuma moubarak